Mi a dit non fait ça, car. Ah, qui dit? Ni commis. C'est bon. Encore. Ouais, ça va? Ouais, ça va. Ok. Affaire Yidi. Ouais, non, ça va. Habib ko fi oba mi halan na de taxis. Ah, ko do ya ndani. Ko mi ani ka travel da. Ouais, gagra. Ai, munya. Ok. Ono leto. Alhamdulillah. Ah, io non m'excuse. Alu ban telephone mam la ni di no jouer on la. Oh. Ada dah zua di. Ne bi jouer ka. Zua terus. Ouais, gars. Ala ono. Lalu kau zua. Karan telephone mo jonu da la ay jouer wat. Air sini dah no woni. Yer senta ko jor da la ko mo ni ande. Dah si anda minggu mau ada money, mite money anda ni. Sim soda ni mas Samsung awak. Si orang soda ni uko punya soda. Dia yang dah ada koru kunyon dalam dah. Si boleh legal soda mas Samsung. Tu bano minggu ni dua dah. Tak bisa aku ngaya. Aturan alam dia mau budak. Al telefono. Ah. Ara ono takki ci baaw. Mi andavo. Arjoncino lili do. Habib. Habib. Na? Al. Parli tani mi di cionci lili do joni. Cionci woni taw. Di lili nodi do nane hari cioncino lili do. Ko uppata fop ko mi wo ma liltande. Si tawi ala ɗo mi liltane ka si aɗo mi liltande oto mi accuma ɗo. Hara ko D4 yadani meeɗi cionci. Ko moynete D4 ko hollindirɗa ɗange mum ɗo? Ko on. Hey. Semisi jian ni ɗo kay. Arigato. Ah, oui. O semisi am wali ɗon. Ti sortu yan koy kadi tatoy ko wengiɗa. Bajen an ko mi holori on. Mo wengino ɗo. Ɗum noon kanko lutti konko an andi toon. Ɗin ɗon kan ala yaade goy. Ɗi ala yaade goy. Ɗum ko an andi toon. Hara ko ɗum D4 waɗimmi ko yaro liltonala lince lili ɗen o yaada e mum. An e D4 ma on ti sostigi an wengiɗe ɗin ɗo ɗin ɗon kam mi ala haalde fus. Déjà jonni tan téléphone Hey, ko jam. Hay mo zuurde ɗo téléphone o. Oy ayoy. D4 ma ɗum 6 ma ɗum 5 min ko mi wi'uma téléphone am on min mi yam photo yo. Ko ɗum ɗon ni Des années giɗo an on depuis mi hiima siki miɗo weela miɗo sawta
depuis mi hima hari mi do jibi wonno annango honno waata ha jodda yeso epi ke ko burlan ko no welde mi halam ma tun jabandala e vraiment mi anda on dum yobbitirta ma ko giggol tu wata la yobitirgol dum do giggol aw siko dum don a hebi mi hidete mi towna ma mi ƴewna fi ma mi weltina ma mi wada ma siko kala ko goto e baale mi junnama ay lan ko yatalan do tayi desi ko mi on do ala ko mi ala mawbe am ben ala ko ala joni bebe ba debbe ala sera se peke wonen der tonka ko main ka suudu bebe d'amour Ono. Masuk. Quanto ono la lì? Mau jillo. Kan D46. Angi da way la re dinde accalando Grande 46. O ala yudade o yattalami. Fankuma para no hawa gayno wala ko fala o fa parce que mimi anda ko nda wona wando mo lan do inde ni. nga feti ati cipoda. Cip. Be diubi moto. Minna cippo. Sa cipa ko video joni wolda do. Wa boterto. andi ko no mi dago hala kan. Andi ko no mi fala. Ati gidande ko bi redo ka. Ko mi fala ko ya junna bu jon mi ya kalaptan. Parce que landu ya de hôpital. Tan na maro. Siki an haqqille made no faadi turo dum no jari ko nangala awa dum kuude téléphone tour réglite no wata no kuude téléphone fi alla lan tan to numéro ma akita mi jonne mbudi akita ko fiidi non tum odum do awala anti petit okay joni yati dado e mu ye subhanallah mi ngenen do dido en serata tan ka juna lambu mi ya ko ta konto fokko da no kaya ta Kifi alla yawre on min ma busta abo min ni oro yawo jonne mbudi angi min na peti ngako yawo jonne mbudi kam min ma busta peti joni Grande 46 ono ma je tordani abolan tun joni en essence ne ta ko do dabba do 4 litres no jelo wawda nabi de nanga sudu leto sa andi dun no min dun no nako 3 litres pet grand 3 litres pet no ma nabi de ton 3 ngara ni bay do essence lo wa ino essence no yon mo ndam lo wa 4 litres no yaado mo mangi makko sudu ni anno ka jotta bude joni anka enen do kan yate ni to woni makko yaado nga sudu jotta bude joni fami man ndam jetta carburant o mi lo na passé won kido ki la patang ni wala non to ki yawno ni ko perdu yaw moy pusa ton no ko ti ni moto est-ce que andala be kipi dogo mo kipi pa carburant grand essence on titi ngala ni fiogu abon jetto ada mi lan ni fiu usiku ida ko essence jodi da ka competi unda ne de essence grand armani ada carburant mo Jadi siapa? Itu essence ko yego. Jimin 500. Kilo dunge kilo. Kudu wa men dari daba ko panda. Ko do ambo lan wam do e do mi ara. Ko mo no jo do bay ko jiota. Jo ta mo da mo ri me rawan do bay na yi to de ko awri den kadika. ara ne ba Lang ada no mi arab jo na mamudi ma dinambe. Che essence no ma suru sera o ma se no ade wale o jama asi sapani kanyu wata ma dipani na grand jonse idoni kambe tigeze yara be turna yo o de nanda turno o abu stado de ay baysan akom dara stena be turna yo abu stado de
Ayo bae jogi sanso. Bae bango jo ini do. Na min non jetika. Oh, bae non kono ngad. Joni abolalang ar. Oh, dum no wata Abu Stado. Abolalang ar de joni abomi ayna mi ar. Oh, Abu Stado. Ayo bae jogi sanso si wa. Abola min abolalang ar. Oh, eh. Abolalang ar de. Dum de wata Abu Stado. Achi mere be tunu de yeso na mi ar tawe de. Joni abolalang. Min achi biya mi ayna mi ar. Ina Abu Stado ayo bae jogi sanso si wa. Jona bomi ayna mi ar. Eh, bonsoir. Yalla mi je. Ay, ça va? Ça va. Eh, kono na tan ma yodo. Dan do ko bandi agal fala la wade. Ordo jone gorko do bare be jo don do nyaw do essentiel. Jon kanko butti do jon. Kono yagal. Bandi agal. Bandi yagal. Ele ka fo mani taw. Ni halan ma lukata. Betti nango yobe sanso bandi ko bandi ni sam ka bandi. Ni halan no on gran on petti ngodi mo janno. Andi fiyo. On de katisio. Ni halan no ma min on ko bandi simple no. O ala du bona jonti jonnam. O moya. Imo o jetti ma hakkile den. Jewto am. Sela la jokka haajuma. Petti nango mo. Lamzo bayna hande andindire enen dido. Acu fi Allah yobana la mi jeji ma. Dari no ya nangi na fi Allah yobana. To yimdo e wan budinde. Fi Allah walla. Subhanallah. Yobana ngesa so fi Allah. Ko hande ho tamma. Halan golla hande yobane. A andita dum fop ko hande honda halande lam yobane kyoge essence. Petti nango mo yo yogo. Oh. Acu fi tawadan no. Ka aden aduna ko na hiya. Mi hala ni mo. Allah ci yobana. Ko haji ma joni. Yalla. Yalla. Eni se la foti ni kala tan. Mimi andado ndi. Yalla cana. Ayo bae do. Bébé ma. Ok. Ah, en fait. En fait. Oh oui, that's why. De toutes les façons. Que ce soit ka bébé ma o da inde ko nokugo mi bay tumi médiqué halango ma faale am faut que mi hala ne ko andi goto. C'est que yugo ko faala ronka haalde no tawa e komo ya gal quoi. Fami. Sa hi ko faal ay sa hebata haal. Ko nder dum anda sa heba ma sa hebata ko. On da do ni si akil fekki da ara toujours la suni no wata no akil fekki do mi halango faala. What do you do papa? Taw yu siki da wela langa nimmo da wela langa. Billahi da wela langa. Ara nun na sabu ngari ma na sabu darnde ma na sabu temma na sabu fut aweli lan dum yu ma do yoni billahi wallahi je te le jure. You la do joni fi avelu. Je t'assure. Oh ouais, la jokko ndire goddo. Est-ce que minga nani sim jokko ndira ay. C'est la vie hein. Ko aduna do. Voilà, c'est la vie certes. C'est que mi na din question jido mi langi ma nyaw wi goddo jokko ndire goddo ma jokko ndira goddo mi kada anda sim jokko ndira goddo. Ye jiti dum no fo jentuda ko mi hala ma kon calcula kadi mo yakwa. Mi halali fi halu go fi hala no en quoi. Mi halu fi lam fala ay fi kadi o mi hebu mi da halu go mi fada billahi fadi man yara berta nay. Awa fadai le. Ine man kono ka we c'est que lan chomi ni billahi. Ko jena. Jena et Allah. Zi. Fama quoi. Billahi da la je t'assure. La famille comme ala man. Donc fi Allah affaire bébé et autres. Oublie tout ça. C'est qui aduna. Quand on a la ma ya da mo jokko to ya dum ba. Ko go do transit acha be ma be achi. Ani wo be go kadi waddo lawo. C'est que femme gon fala malande gon fala kana de détails. Mi fami ko wonda wolde kon ko do fi affaire
par ko wonda yarde ɗo mi wawantama jaɓangol ɗum ɗo min yo ɗo miɗen jokkodir mo yiɗi la moƴƴa ɗum ala ko waɗantama susta jokkude goɗɗo sinawa kamat ko ni wonda yide kamat ko ni woni yide meccu mo waali accu mo waali yaltuɗa kañum ɓurɗo on kamakko ko nden gol woni kamat mais accu noon mi halnama kon ko wiyete fidélité déjà a inni accu mo waali ka chambre makko a yalti an tun a ari hanka ɓaawo pour wona fidélité no si mo yiɗuma he billahi walla o immota ka nder chambre makko o ɗowtama o addama hanka ɓaawo pour so mara machine ko déposirama o ƴettanama déplacement ya kippoyɗa ka mum mais ambo waalagol ka chambre accama yalta an tun inna ko fidélité noon innama yiɗuma billahi walla o utilisé to technologie sina o utilisé to no mi yaro hakke ko jaɓata ɗum ɗo mo yiɗi la moƴƴa no mo hokkilan hay passe moƴƴi mo moƴƴila yo mi yaw pasi hokkuma ta mimi mara machine mais na pasi mi hokkayma min sa ari kako immo mi seki mi ɗaɓɓa déplacement yaade kadi mi déposé ma ka mum et puis ko ene yatta kadi ha hewtoya terto jaɓu komi haalama ko fi Allah reste avec moi je veux être avec toi s'il te plaît joni dani koye mibalan kon ko golɗa kon no nandi e gonga on noon la nguli piiw goto landi ono worɓe ɓen ɗon ɗuuɗi haala trop so yimmo faala ɗon son tawi goɗɗo e goɗɗo ɗo weldi ɗo wawi natude tum bonna non wontin ko weldu ɗon hara kamɓe sa jokkiɓe ɓe bonnante tu woni ɗa hara onon ɗon on naɓidali ɓe bonnanima gewɗa joni mi jaɓi ko ennuɗa kon si tawi tun andi a hunnay ko haalɗa kon ila wawma jaɓande si tawi noon andi ɗum ɗon a hunnata tun haray ɗon nde mi jaɓantama merci beaucoup c'est koko mi anda wona ala yiɓiɗo yiɗe wona birki joni noon ɗa confirmé la jooɗo heɓɗa ko harta ɗo yesso ko mon D46 quoi far on no D46 D46 wa ɗono ɓe non ditta lang ok mbiɗa de ndemane kon ko g gena jono fo nangoɗa franchiment yettamo ɗon oron kala noddoygol ko dara mi yiɗete mi noddete mi ronkama noddugol haalude wara fof no ala jooɗi fof nango mi a ƴettumo ɗo de ron kala noddu mi ronkatama noddugol joni wiyaw mi hoolo a confirme mi confirme sabu appel ma weero mi rawanaki ɓe téléphone lam mi yewte tun ka suudu mi noon a satta awa merci awa merci Sida sutila. Milangi mataw sida sutila mo. Ami sikka hida sutila. Kono dupima. Ko goddo yima wo hida rondo worbe. Andi jaka ko mara bolejo jokkuda. Ko goddo yima wo hida lume no dabba worbe. Awa fottiyem. O gorko ma ko do ye kamen. Hande ni balde didi mi walali kamen be radila. Anyo gorko ma D46 ma 2050. Walla la ngami ya mami buza taro ko do mi wala ko do mi wonata ko do ye kame mo détourni lozuma be amen ben o yano jonno non na téléphone makko android ko mo jabiti jungo ngo yaadimo sa walla la mi himo sa walla la nde mi himo na ko mi jida don sedete walla la ngami ya mo ba ko goddo yima wada lumen no dabba worbe hida jinda to ngede sare a fottiyemo na ko worbe faalla a hebi aha kore jamo e jakarda ƴettude mo naɓaka mo na lume hankadi jokkuɗa no fanɗamma koko waɗuma aɗa no fanɗamma koɗo waɗi negande simi sattini ƴettugo ƴetta numéro ma hangoy koɗo waɗi si ha simiɗo sattini no fanɗamma koko waɗɗo a anda min ko wallan kon mo ƴettila lan seke yo joƴƴina lan o yi ka yeeya ɗen essence a faami 4 litres min o joƴƴina ɗon takko maɓɓe mi nangi lawa makko ngoyi an ko ɗum ɗon o waɗuma jaka ɗa andi ka woni serata hollalan ka wonɗo ɓaara an ɗa andi kan ɗo wonti joni ko ɗum wownantala ne mille ɗa andi ko hammiri D46 ka joni noon piiji tati
yoɓa ko wujji ko ngo ɗiɗa ɓum ɗum mi iwataka mon ɗo ko wujji ko yoɓaka par ce que mi yaltinama kami tata ɓum ɗum yaltinama ɗin piiji ɗon tati watta ɓa joni ko ɗum wonɗa lan haalande en daara e joni ɓa min ko a miiri de 4 6 ɓa mi yirimo ka lumen ni ha yimo o lumen ni ha yewti kami a gayni mi landima sa a gayni mi jokkuno nayi ngande en hatta junmo numéro ma ƴettuɗa junɗamo numéro ɓayno worɓe ko faalaɗa ko heɓi ko mettila wonko ko reedinadema kon ko ɗum noon tum mettuma ko waɗi lanko ko waɗanima ko ɗum noon tum mettila sinano a watano ƴettudemo lumen mo naɓama awa yaltinele de 4 6 ɓa ko ammi yirimo ko pelletta a yaltinaymo a yaltinaymo ma e seedata ko ammi yirimo jewɗo a yaltinaymo Sudah saya. Iya, alhamdulillah. Mau be. Nana ganti. Jantu. Kami. Ko be jam. Mau sudah saya. Alhamdulillah. Kaka mom mi yewti. Kon natana. Natana ko jantu. Sala no yewti se. Men manana ndo jobe. Jona gajo. Kawai nalato. Alhamdulillah. Mobe. Before beja. Kono marsu dega. Sera to mada munyi. Tanti yalo ngacce hakke ka mom mi yewti. Han. Ilo mari ande mi wawata sege mi wawata wolugo mi wawata marugo. Awada ma pi. Ɗon no hakkunde ɗon ko tawino mi daari mi tawi kon ko gasta kon fof kay ko mi wawla jama o miɗo raɗa ka min mi hande heeɓi balɗe 4 fiyon na ko jiwo gorejo am no ɗo min e makko miɗe weldi a hollindinilan ɗo e suka on suka ko honɗum waɗi ko o lumen ni ɗo ha o andi ka amen o yehi nden ñande me yaadi tawi kawtal ɓe am no liili coñci ɗon basin ji risiji tun e chemise ji ko ɗin ko honɗum o waɗi ko liltangollan ɗin coñci yaademo ɗo no jonnolan téléphone mum likt téléphone yeeto e ɗo million kon o ƴettanilan o yaadimo nden ande mari joni noon yiɓe raɗilan kamen tanke ɗin piiji ɗon e hotare wona yomi huutu kamen awanga e ɓiyande ande nde wownata ko noon jonno mi anda ka mi iya o hande mi anda ka mi iya ho janggo joni noon tanti yande fi Allah mi faala on accumona kam on ɗo ha janggo bimbi ara mi trouvi solution mi darira simi hiyemo ma simi yette piiji ɗi mi hotta kame ala ka mi hota hey a gani ko noon mi falno min wernugol goɗɗo hande kadi ma holagol goɗɗo min ɗum ɗon lannino min sugal no acci sappo e ɗiɗi ari faccani mi mo soda ndelan téléphone on ɗon lanninan ɗumannade mi hutike mi ɓe fo sabu on ɗon womo soda ndelan téléphone mi yewka boutique dow ga no waɗi mi wattitirini o naɓa e lan amérique ko sonna lan téléphone mi accimo ko place an ɗon mi yani mi yahan on téléphone jaako beebale mi yahani on téléphone ɗo e mi arde mi tawi ordinateur an on ba o mooɓi ɗum noon fof o yaadi e mum andi min ɗum ɗon hande kadi hoolare mi ala hoolade wotu mi watama werde ɗo yanene goto an ene tanti on jeune jo haalan noon kon no innete e o inde makko ne wo ko haadi min nawno min ko jeune jono ɗo no haylo ɗo ɓe wiyamo D46 est ce que o wawaylan sifanade honno woniri wano darde makko nden ko honno wayri on suka min waɗɗolan ɗum ko suka daɓɓo ni danejo seeɗa mo janɓi ni mo heewi seeɗa
Allahu akbar. Hara de kat sis jibay jama on fo. Bale min kadi kon sen jomoni halde film. Mi do. Orno. Nyanda si kono Ami mi huli. Kono no. O fi on mi woni halde film. Aden dappo. Hewuɗo heewi ko ƴeeta min sa yi expliquanilan ko wollaɗo fop mi insistali mi resetalima mi resevima kan fiya walu ɗon mi wolali hay hunde par ce que no gasa konko heɓuɗa ɗon min kadi mi heɓino siga mum a faami no gasa noon on waɗuɗoma ɗum ko on waɗinmo min noon ɓayare lan andi ha joni on no haylade ka saare mamum ɗon mi wopino mo nde wotere kono ñande mi nanguitimo wo o ñamay ko wayde min kon wawma wolande hande on en walay ɗo eneɗa mari kotirawo nam mari kotirawo awa joni ko watta yaw sifanoɗa kotoma hara amali a hulali ɓay kon woyi yawde e liyeji ɗin tindinanaɓe baadi suka on kono suka on way ɓen wawaymo récupérede ka liyeji nani min ko ɗum wawma wolande ɓitta on susi e hoorema no gasa sifani ke joni ko toma o wallete nani ya waɗa ɗum ɗon hara amal nani hande walden ɗo ha bimbi weeti bimbi ya ɗaɓɓita ko toma explicanamo nani walen ɗo hande jemma goɗɗo wata makkitirde ni e o jemma Sabita handi ɗo ni wa wolandena goɗɗum ɗin kam joɗi ɗo ni la risque mi anda ko nene ma woni nder ga ko baabe ma ko koto ma mi anda fusɓe adda joɗina ka dambugal ɗum andi ko wora risque mi joɗi ɗo donc na joɗinan ɗo de mi anda ko wora ɗum par ce que ɗo ni nemo wari ɗan haray Allah lantota ko par ce que komin yiga yiɗi artawma ka dambugal mum saari ko amen haray no waywa sika kama arda tawulu fus hay goto walaga ko enen toni ɗo woni ga ko enen tu jon ndawa yaalde ko falɗa be lannande piiji ko walanaki ɗin komi wonnande ɗo mi sikka ɗum ɗon haray laaɓanaran siko gonga si ɗum ɗo rewi e hoore landi tu mi ala joni ɗuɓɓinde haala landi ko ɗum ñande mi yehi mi jooɗi dow ɗa a faami ɓa mi yehi mi jooɗi ke ɗon mi ari mi tawi juuɓe no wolde ɗon haalaji ko walanaki lan feema mi yiɗa nande ɗin haalaji feya min feema ok continue o an yiɗa reedidi jum indete kum saleji o reedinɗamo suuɗiɗa ɗum ara ko mamum ɗo waɗi ko mamum ɗo waɗi jentolam mi haalanama la jentima o kadi ɗa détourni woɓɓe ka boutique dow to ɗum ɗon kadi woyɗa suuɗi ila détournuɗa ɓen ɗon hiɗa suuɗi a faami komi yaari wo joni ko ɗum ɓe woni haalde ɓe sappo ɓe hino koppinoyon ko o reedini oya ko o détourni ɓeya to moodi ala ñaatiri haalaji ko ɓe woni haalde mille mi yiɗa sifa ɗin haalaji ɗo min no mi yiɗirma ɗo ni kam mi yaari wolam mantordema si tawi woni ko ɗin haalaji ɗo mi woni nande min ara heed sinilan si tawi ko ɗo woni je écoute c'est que kombo taw haali ɗum kombo haalanma ɗum taw ko ɗum yumpa haalandoma ɗum on taw par ce que min penale ko woni kun kafin ko wonna haalde fi mum ko min ɓe ƴettata ɗum ɓe yowa e hoorem par ce que ko ɗon nanata ko ɗon mi nani e mayde Alpha Condé tawi o ma yaadi a faami ɓe ɗani ɗon ta naatu e coono cana fus min komi faala ko ya laaɓanan ɗum ɗon min en wata jokkodirgol e hoore ndin tuundi ɗon min sina ɗum ara hersinaelam heɓata kam mi yalta ka saare ɗo mi yahay tum ɓe woola ɓe sakkodiralan ko koppinno hino koppinno yaw ko o reedini ɓeya ko o jatti mbuuɗi ɓeya ɗin ñande ala e haalaji ko ɓe woni haalde woyɗa suuɗi min ɗo woni ane kam yattina hoore ko saare ɗo nane woni ƴewrude jollida ñande o ñande est ce que hande wojira yiilan suuɗo goɗɗo e nder ko haytoden ka enni rewgol lawol ɗo minama mimi sustaroɗe ɗon ma goɗɗum ɗo a mimi bonna goto ma mum ɗo mi towna yon ɗo a faami kala wonɗo si waɗi piji ɗo min mi wonti ɓe arta walan ɓayra ɓe andi kam mi woni ɓe arɓe tawalan ɓe hannalan min kala koɓe yiya woɓɓe sikki ɓe sustayde situation goɗɗo no moƴƴi har ɓe ƴetti fuɗɗike ƴettugol haalaji ɗi ala na wonana ko ala hoore binde ɓe yowa e hoore ma quoi ɗum ko wara ko fi bolugol mayni ani ɗum ɗo fof ko fiyon ko contre ma amɓe woni contre ɗiggol ko woni ko hakkude men ɗum ɓe faala bonnugol quoi ɗum ɗon ɗo marsata e ɓotako donc hay si ɓe essayade komi hannayma probléme ala so ɓe wowli nanu mais
ta maruka hore mako fami be min do mi daya het sinan dandi sare mamu fopto an tumi jokki mi seli o mo mi jokkuno mi lan jokku mi lan hiduma ala wo ko mi wayi wolde sina siminani din hala judo no wolede baw mara yer sinila sitay dum non ko no woni bille mi dadu sagan kala mo mi jokkata on tim feeway labana lankani kala ko wadi c'est pas vrai wadani do ala laban wadani nati ga sudi ya kata ko ka sudi Oui, entrez. Ça va? Oui, ça va. Maman Soudé. Sera. John lo mi fa la yidu golle. Joma honto. John o chambre do. Au chambre do? Est-ce que trompe avec ma chère? Au chambre do, mi je au chambre. Gra. Est-ce que ko gonga? Ko John o chambre do mi fa la yidu golle parce que ko do me woy ardu go. Au chambre do? Ko do me woy ardu go ko do holli nan chambre makko ko do woni. Ye au chambre do ko mi ngandi fido de ka tis ko granja. Chambre ko ngandi fi makko ko do woy lan addude o inni lan ko kanko jeedo ko do woni ka mabbe en seedi tani. Au chambre do ko chambre ani. Ko si de ka tis ma pour chambre mo mo sabeji de ngwara. S'il te plaît ma sœur, si de ka tis ma ko chambre ma ko ni aro dani ma de s'il te plaît mi jejima no julo jejirde atana ko der chambre anga. Mi yalta do de kat sis ko do woy lan addude ko do inni lan ko chambre makko ni. Mi yalta nder do me ngidani. Mi yalta ta do me